Nango humpito nangodiri auditeur uji piindi nani humpito be paami. Subaka lauchera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe Amerique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fudi ma banda marieto olel pindi chera e kumpa hayo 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 jam koy ari kumpa gasi arheto olel pindi subaka law chera e kumpa Jamal Walemon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama e yewtere mon olel pindi subaka ko noon caggal yettude Allah ko julde nabi sallllahu alayhi wa sallam en jetti bandiraɓe foof kala toɓe mbawi wonde less duule Baba Adama he jerinkoɓe e walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe guule ɓuuɓi ñalloɓe Jamal wale mon Jamal weete mon Jamal ñalle mon nde wonno ko noon windere nde sifori en jetti jomiraɗo no fewi nde artiren ɗo hokken fartangue tigui rigui wawde huccidde e bandiraɓe musidɓe tedduɓe no mbirumon ni yewtere mon olel pindi subaka nde ganduɗa kay ko hande ko 3e numéro de la semaine en hawri e alarba sappo e tati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati olel pindi koy wuli wulango kumpital ko wulango kumpital arde kadi wallodirde e rendo ngo ɓiɓɓe fulɓe kala toɓe mbawi wonde less duule Baba Adama he beele ɓe mbawa hebde kumpital no hanniri ni ɗum noon no mbiruɗen ni ma en gar e yewtere nde ko ɓoyata ko kono noon haade men arde hen ma en jetten jarneɗen dendagal bandiraɓe wattuɓe haqqillaji munen e haalirde nde to radio ga ha ni e télé to henne banggue télé ɗe par ce que eɗen e en direct sen men YouTube mo ganduɗa ko Pindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe kala to hen goto e moon foof to wawi wonde en jettimo ɗum e subaka hande o en totti ɗum junggo en mbi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ko noon to karallagal to banggue e radio to wonanen toon jagganen ɗen kaɓɓirde ko mo ganduɗa woni ganɗo Fadigali gorko Madina Gounass ga e yesso haalirde nde ko musidɗo moon Adama Diop gorko mo Horkodiéré guelleji Birom Demba Dogo wuuro Bida Sare Lamo kono mi yeewa hay saaha goto mbiɗa yaadi hen mo ganduɗa woni Elhadj Bassar ko gorko mo Dimat jeeri Dimat Walo walla mbiya tulde Dimat e kuuɓal noon Elhadj Bass ala no mbatten wona mi tottuma calmodira e bandiraɓe haade men arde kadi e haralleɓe men heddiɓeɓe noon Elhadj Bass jaam Allah walema wale jaam ceerno Adama Diop caggal ndu jiɗɗen Allah en juule Mouhammad sallallah alayhi wa sallam en calmini dendagal hettiyankoɓe men kala to ɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o mais également en ñaguima Allah subhanahu wa taala joom baɗe bawɗo yuro ko en fartaŋe kala ko wawi yewtede émission wawnanede famede Adama Diop ko noon tigui en calminan de passage notre directrice des programmes toon to Dik Espoir FM hono Aïda Gaye o waɗi en ɗo ɓataki joni joni e toon to Dik Espoir
Tambacounda la 93.7 kono holliti tigi micro meno en faibli seeɗa to ɗon banggue mataw haralleɓe ma mbaw wattude hen haqqille no fewi ɗum noon ɓataki ma yettima kadi merci ko noon woni équipe ganduɗa gollidiɓe to banggue média ɗum noon ma en battu hen haqqille no fewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo to 8h fawi hojomaji capanɗe tati e jeegom en jettan jarnoɗen kadi ɓen ɓe ganduɗa ko haralleɓe woɗɓe to banggue caméra to bawɗo wadde feere ha jeeɗen ko Djiby Dieng woni toon gorko mo Kanel e Kanareje kono kadi to banggue régie wondude e réalisation ko omo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow kanko jogini en ɗeɗon kaɓɓirɗe no hanniri ni to banggue montage et infographie ko musidɗo men Ali Fall gorko mo Diourbel walla mbiyamo Diarem en calminimo de passage ko noon calminirten dendagal bandiraɓe foof wattuɓe en haqqille joni joni en garan e programme men o programme o noon no heewi wade e kala saaha eɗen keewi wiide mercredi politique ɗum noon ko alarba mo ganduɗa ko alarba dawrugol ɓurten wawde haalde hen ɗum ko joni joni wonata puɗɗortoɗen tan ko météo du jour ɗum woni kabaruji men weeyo ma en gar hen ndewnaten hen ko éphéméride du jour woni tarih ɗo e nder leydi men Sénégal ko wona ɗum ɗon ko kadi ma en gar e ko ganduɗa ko wiyete revue des titres ɗum ɗon woni ko siifa e kelle gadane rewi no jaydeji men ɗo e nder leydi Sénégal kawruɗo e ñalawma hande o walla mbiyen e subaka hande o 13 lewru décembre inchallahu taala ma en gar hen man gar ko ɓuri hen kadi jojjude so hawre welede Allah dewten hen ko olel bedda noon oɗon gandi koye actualité gonɗen saabi dewɗen hayso tawi en gabriyaki to banggue dawrugol to en gabbima e ko ganduɗa woni actualité ɗiɗon sumgoji ɗi ganduɗa kay yuɓɓinama ɗo hanki e nder wertago leydi ndi woni ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko syndicat ji e central syndicat ji ɗo e nder leydi men Sénégal ma en gar hen Elhadj Abbas e ballal makko won e syndicaliste goto mo jokkodiri o artanen holko woni e syndicalisme hol ɗeɗo pelle koɗe pirti hol darde madde e ko way noon o arti ni hay alhaali vote o no yarat ni e ko way noon gueɗe to banggue représentativité ɗum ɗon foof ma en gartu hen jewten hen so hawre welede Allah ko wona ɗum ko dewten hen ko olel diwan oɗon gandi kala mercredi ko toon to Goudiri ha wiyanma Bakel on paami ko Siradio Ali Ba gorko gendiyanke kanko wonanen toon inchallah ma en garte makko o haalanen holko kewi toon hayso tawi e o saaha wonto tawete to banggue e oɗon daka baɗowo ma o artanen hen kanko Siradio Ali Ba actualité man gar hen kalen e ko gandanɗa hoorema woni actualité ɗo e nder leydi men Sénégal so tawi waktu hokki en ni ma en gar e ko ganduɗa woni caggal leydi ma en ƴeew ko holko kewi toon garen hen e on saaha puɗoɗen kadi uddidde ɓoggol ngol nde wonno yewtere nde mbiɗen ko enen e mabɓe ndendi ɗum ɗon ko kamɓe kay jeeyi ɗum ɗon enen Allah hokki fartangue joɗade ɗo kono ganden de ko kamɓe ɓuuri en humpirade ni e ko gonɗen haalde ɗo henne ko ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko nden gudditen ɓoggol ngol inchallahu taala kamɓene goto foof ara adda hen yiyande mum ko noon tigui ɗon mbawen waynodirde bandiraɓe kono haade men nadde e yewtere nde Elhadj Abbas fuɗɗade en jettan jarnoɗen no mbiɗen ni Ndikki Espoir FM la 93.7 toon to Tambacounda Demet FM la 92.2 toon to Demet wondude e Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare kono kadi Danema FM la 90.4 toon to Matam kono en jejjitta Fouta FM la 90.7 toon to Pete bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗon e en direct e chaîne mon YouTube Pindi TV kono kadi e en direct radio mon ngo kewɗon hebde e kala saka woni ɗum ko ganduɗa woni Pindi radio hayso tawi ko par application walla par synchronisation e ɗiɗon radio ji ɗi gandanɗa hoorema kay en jokkodire ɗum munen bandiraɓe musidɓe tedduɓe 8h fawi hojomaji capanɗe nayyi ko ɗon tigui rigui avec la complicité de notre technicien Gandoli ma en jaa puɗɗoɗen dawal men guiɗigal woni météo du jour. kono noon Gandoli a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi météo du jour ɗum noon mbiɗen wonde ko mi won ɓatakeji ɗi de ne gara ɗo en ɓe kallami wonde micro mawne faible ɗum noon mbiɗani haralleɓe ma ɓe mbattu hen haqqille inchallahu taala
ko wona ɗum ɗon ko en garan e no puɗɗortoɗen météo du jour ko gandanɗa hoorema météo du jour de toutes les façons ɓataki men hannde woni gumiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal e tongode mabɓe hannde nde ganduɗa ko numéro o ko no mbiruɗen ni ko 340 ɓe kolliti noon hannde ma teske nguleki no feewi e nder leydi ndi yen nangue mangge yaltu no hanniri ni kono kadi ɓe kolliti kiɗon nguleki makki wad maintenir e nder ɗiɗon bangeji ɗi ganduɗa e nder leydi ndi ko wawi ɓetede hakkude mum ɗiɗo kinguleki ɓetete tan ko hakkude 34 ha fayanma 40 degré ɗum noon 40 degré ɗum noon ko noon tigui rigui kono kadi ɓe kolliti wonde ɗum ko gandanɗa hoorema woni fraîcheur o woni ɓuɓol ngol ganduɗa ne teska e wendogo subako ha e wendogo yo gandu vraiment ko ɗum jokkide henne ha joni kono noon woni ko hakkude e 15 ha fayanma 22 degré marée haute et marée basse ɗum noon ne kadi jeeya koye nder oɗon ɓatangue ɗum noon ɓe kolliti noon ko arte e ɓen ɓe ganduɗa woni hutortoɓe laaɗe ɗo e nder leydi men Sénégal ɓe kolliti noon oɗon ɓatake holliti tigui rigui hande ko yewte marée haute sanga ne maayo ngo ƴerata 9h01 ko 1 m 59 wonata ɗum ko ganduɗa woni juutendi walla towendi ɗeɗon bempeƴe so yiha woni 21h25 ko 1 m 79 marée basse sanga ne maayo ngo jipoto ɓe kolliti wonde à partir de 2h52 0,57 mètres so yiha woni 15h0 ko 0,52 mètres garen e tolno nguleki e ɓuɓol ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum noon ɓe kolliti wonde so tawi en puɗɗirima ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar e subaka hande o ɓe piniri ko 22 degré ɓe jogori ñallidde koye 34 degré toon to Thiès banggue Tivaouane ɓe piniri e subaka hande o ko 15 degré ɓe jogori ñallidde koye 35 degré Mbour ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 36 degré jen ha toon to Saint-Louis banggue e banggo Dagana ɓe piniri ko 20 degré ɓe jogori ñallidde koye 34 degré ha joni ko to Saint-Louis keddotoɗen koɗo banggue Podor walla men to Falde Podor toon de e subaka hande o ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 35 degré jehen ha toon to Louga e subaka hande o ɓe jii ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 39 degré toon to Linguére ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 37 degré Diourbel tonnene e o subaka hande ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 37 degré toon to Kaffrine e subaka hande o ɓe piniri ko 16 degré ɓe jogori ñallidde koye 39 degré jokken ha toon to Fatick e subaka hande o kamɓene ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 40 degré toon to Kaolack ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogori ñallidde e subaka hande o ko 37 degré jehen ha toon to Tambacounda banggue Koumpentoum ɓe piniri e subaka hande o ko 20 degré ɓe jogori ñallidde koye 37 degré toon to Goudiri ha wiyanma Bakel nokku mo jogorɗen yilloyade subaka hande o toon noon e o subaka ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogori ñallidde koye 35 degré toon to Matam e subaka hande o ɓe jii ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 35 degré toon to Kédougou noon e subaka hande o kamɓene ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogori ñallidde koye 37 degré Kolda Sare sukaɓe e subaka hande o ko 16 degré ɓe piniri ɓe jogori ñallidde koye 36 degré jen ha toon to Ziguinchor La Verte toon nane to banggue Bignona ɓe piniri ko 20 degré ɓe jogori ñallidde koye 36 degré Cap Skirring tonne e subaka ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogori ñallidde koye 33 degré gayniren jillu men e oɗo ɓataki
ko toon to Sédhiou ɓe piniri e o subaka hannde ko 17 degré ɓe jogor ñallidde koye 37 degré. ɗum ɗo woni bulletin men gummiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie. mbiɗen ko catal ngal ganduɗa kañum tambi kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal. En paami tigi rigui ɓe kolliti maɗum wul kono kadi ngollon ɓuuɓol ngol ganduɗa ne teska to banggue subaka o ha fayatma wendogo haɗum jokki ha joni. ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe 8h fawi hojomaji 4 ɗo e haalirde mon Pindi radio kono kadi e en direct chaîne mon YouTube Pindi TV. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko on waktu jeheten joni kanko de habru no ganduɗa kay wonde France ma woppit ɗum ko gandanɗa hoorema oɗon fédération du Mali ganduɗa en rendino leydi Sénégal e wondude Soudan français nden ko leydi Mali tigui rigui e noddirtino noon nden noon ɓe kolliti o holliti ɓe goppite mbawa yettade e jeytade hoore mabɓe woni souveraineté taw noon ene yaadi e dalilu mo ganduɗa so tawi kamɓe tigui ɓe jaaɓi heddade e oɗon communauté franco-africaine. jokken ñande 13 lewru décembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati woni 1983 mbiɗi sikkide ko nden ɓe mbi ɗum ko gandanɗa hoorema oɗon cour de sûreté de l'état ko nden de ɓe mbaɗi condamné ɓen ɓe ganduɗa ko mawɓe ardiɓe e nder oɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance woni ɓen ɓe ganduɗa kay MFDC e nder mabɓe noon en tawe hen Abbé Augustin Diamacoune Senghor wondude e Mamadou Mamadou Kourouma Sané wondude omo ganduɗa kadi ko Mamadou Djemé e wondude omo ganduɗa wiyete ko Sanoun Bodian taw kay ko duuɓi 5 e nder e dumbirdu wondude kadi e yimɓe 10 woɓɓe ɓe ganduɗa ɓen goto e mabɓe foof ne ko duuɓi 3 taƴana. 13 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi ɗum wonno ko seppo ngo ganduɗa kay yadugo e jaam ɓen ɓe ganduɗa ko éleweɓe taweteɓe e nder ngoɗon wuuro mawgo Ziguinchor nden de ɓe jano wadde déposé e yesso o mo ganduɗa mo kalden joni woni Abbé Diamacoune Senghor tigi rigui Abbé Augustin Diamacoune Senghor ko leader mo ganduɗa ko kañum ardi ɗum ganduɗa woni oɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance ɓe joƴƴino e yesso makko de ko oɗon mémorandum deftere nde ganduɗa en waɗi hujjaji mabɓe kamɓe éleweɓe no hanniri ni tawete e nder ndeɗon deftere ko ñagade ɓe nde jaam artata e nder Casamance. 13 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom nden noon ɓe kolliti ko nden route jomum ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar omo ganduɗa wiyete ko Babacar Ba o yaranno koye duuɓi 17 ko meɗino wonde ministre d'état chargé de l'économie et des finances woni kadi waɗino occupé ministère uji kewɗi e tigui rigui e nder oɗon ɗen kital ɗe ganduɗa wonno ko 1970 e nder nguɗon laamu ngu ganduɗa ko Abdou Diouf ardino ɗum taw kay e gardugol horeji leydi ndi on saaha wonno ko Léopold Sédar Senghor. 13 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e 11 woni e 2011 kino wona soldaji e 5 walla mbiyen koninkoɓe joyo ɓe ganduɗa ko nden ɓe mbaɗano enlevé ɓe guitta taw kay ko rebelaɓe ɓen ɓe jeeyaɓe e nder oɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance tigui rigui woni MFDC taw caggal nde ɓe mbanno garmi garaji e hakkude ɓen tigui ɓe tawiɓe e nokku mabɓe moɓe gonno cantonnement ji mabɓe taw kay ko armée o ko ɗon tigui rigui wonanno armée nationale ko ɗon de ɓe keeɓi tigui rigui e ƴeftorde ɓeɗon joyo kono kadi teskanoma e oɗon garmi gara walla e ngun jangu nguɓe mbanno kamɓe e rebelaɓe ɓe teskanoma hen kene wona pittali kewɗi keeɓino wasede hen e nder ngoɗon wuuro witego Kabom. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo haaɗi hande ɗum ko ganduɗa woni dawal men éphéméride du jour Elhadj Abbas no wori ene heewi wade kala saaha ene woodi souvenir mo kewɗa jogade hen.
ko noon ñande sappo e tati lewru bawte hitande ujunnaji ɗiɗi ɓen ɗon elweɓe ƴettunoɓe lappol gam vraiment wadde organisé on ɗon marche biteɗo marche pacifique gam vraiment yaade déposé toon to abbe Diamecoum Augustin Diamecoum Senghor gam vraiment jaam ina wawa artude e leydi Sénégal tigi ko hunde yurminide so Allah so tawi sukaɓe jeeyi ha tini caɗele nene nokko ha mbawi wadde organisé marche gam yo jaam arte leydi ndi mbi sikki jaam fonno artude ko guila ñalawma on ɗon tigi ko noon en teskima ni kadi hande vraiment éphéméride o yeehi toon to banggue Casamance no fewi surtout e ɓeɗon mouvement des forces démocratiques de la Casamance MFDC tigi rigui ko noon Allah jarama golle ma jooɗi peewi 8h52 53 minutes ɗum noon joni en jahan ɓennen e dawal men gongal woni revue des titres. ko noon tigi a jarama ganduli golle ma jooɗi peewi an e honoma takkiɗomo biteɗo Oumar Diobbo Sow Allah jarama to banggue résito bandiraɓe musidɓe tedduɓe so tawi ko joni garɗon on keftima min eɗen e dawal men revue des titres ko siifa e kelle gaɗane robino jaydeji leydi Sénégal noon Elhadj Abbas no kewɗen wadde kala saaha aɗan jogini en liste o holno ɗum wayi ko noon Adama Diop enen timiɗo e jayndeji 14 holniɗi pinide Adama Diop eɗen mbawi wiide ko fandal muɗo Elhadj Abbas kewɗe majji garti alhaali oɗon discours président Macky Sall ɓayni toon to gandanɗa hoorema yesso haut de la tribune de l'ONU toon to Genève wondude ni e goɗɗum ko gandanɗa hoorema kay dawrugol arti hen ha e ñawore Ousmane Sonko dirtinade hay kadi omo ganduɗa woni alhaali puɗɗaɗo yardede ataye mo gasna ha joni barrade nde dekkitaka woni oɗon accusation mo ganduɗa maître Moussa Diop waɗi ɗum ɗon foof ene e nder jaydeji ha to banggue kadi coftal ɓalli Elhadj Abbas kono noon jayde Le Soleil holno dawri hande Adama Le Soleil guindiri nde no mbirumi nane en gardidi ko alhaali discours mo ganduɗa hoore leydi ƴefti ɗum toon e yesso président mo ganduɗa kay walla mbiyen toon to gandanɗa hoorema kay woni e tribune de l'ONU toon to Genève o arti e alhaali liberté ji eko way noon discours o arti e gueɗe kewɗe ɗum noon ma en gar hen ɓeydoɗen yañade ɗum ɗon woni ko jayde Le Soleil finiri e o subaka hande jayde li quotidien ne kamɓene ko toon to gandanɗa hoorema représentativité leydi Sénégal tawitorede ɗum e oɗon expo 2023 toon to Doha en paami ko Qatar tigi rigui ɓe mbi ko leydi Sénégal teddinama hen no fewi toon to Doha ɓe mbi hoore leydi président Macky Sall waɗama hen honoré toon to Qatar wondude ni e gardigo mo ganduɗa woni e Zahra Iyane Thiam mo ganduɗa kay wondiɓe mun ɓe ganduɗa kadi gollidiɓe mun toon tigi rigui jayde yanjima hen tigi rigui oɗon expo 2023 jayde observateur Adama Diop l'observateur koto banggue dawrugol ɓe garti omo ganduɗa woni Amadou Ba ɓe garte makko ko heewi to banggue ko alhaali ko somi hen kanko premier ministre en même temps candidat mo coalition Benno Bokk Yakar kono jayde nde kadi haɗani ɗon ɓe garti alhaali ajjugol 2024 Elhadj Abbas guila joni nana heblene kono ɓe mbi kesamoji kewɗi to banggue kadi innovation wonko kewi hen ɗum noon koye so tawi e ballal omo ganduɗa woni délégué général biteɗo Aboubacar Sarr ko kanko kay arte e ɗiɗon haalullaji gam hajjoyde toon to Makkatou Karama Elhadj Abbas ko fate instauration ko fate e banggue prescription winditgol ngol ɗum koto banque mo ganduɗa woni waddete ma waɗe décentralisé Elhadj Abbas beele ɓeɗe webnet hayni visite aji médical uji ɗi to banggue kadi restauration aji foof maɓe jurnita ɗum ma waɗe amélioré no hanniri ni Elhadj Abbas goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko alhaali ndeɗon ñawore Ali Ngoye Ndiaye kañumne waɗama convoqué toon to sûreté urbaine Elhadj Abbas kono kadi omo ganduɗa woni Ousmane Cissé mennoɗo wonde DG des mines e oɗon saaha e wondude e géologie
kañumne aussi heɓi oɗon convocation ko ɗum saabini ma jokku wadde prolongation ɗum ko ganduɗa woni oɗon garde à vue mo maître Moussa Diop. kono noon jaydi les échos Adama Diop. Les échos koye ɗon to cakketirteɗen ɗo ɓe garti kamɓene e alhaali maître Moussa Diop ɓe mbi ko alhaali oɗon jama mo ganduɗa mo suudno e konngou ɗi tigui rigui kanko leader AG jotna o waɗama déféré hanki ɓe mbi noon ha joni noon omo jokki heddade e to heddiɗo henne kono 3 points de suspension ɗon ɓe jokkitani kono kadi ɓe kolliti e nder jayde nde ene tawa hen alhaali oɗon procès hanki bannoɗo procès jotnoɗo e guittugol Ousmane Sonko walla nattingol Ousmane Sonko oɗon ganduɗa ko ex leader ex parti Pastef e nder oɗo ɗiɗon listuji électoral e Lazabas ɓe mbi ko calme plat e Dakar teskono hen wuuro ngo foof yedno kono kadi avocat ji ɗi e hakkude avocat ji Ousmane Sonko hay avocat ji kadi banggue goɗɗo ko garmi garaji wonno hakkude mabɓe to banggue lomtodirde konnguɗi e ko way noon Elhadj Abbas. kono noon jaydi le quotidien Adama Diop. jaydi le quotidien ɓe garti tigui koye oɗon kadi procès mo ganduɗa procès mbaɗaɗo renvoyé ha le 14 Elhadj Abbas ɓe mbi ko Sonko n'est plus le maître du temps e o saaha kam Sonko no ɓe mbirata ni wona kañum woni hen e o saaha ɓe mbi noon ko oɗon événement pourvoi ma waɗe prolongé e ɗum noon taw ko procédure oɗon waɗe prolongé to tawdi waɗama prolongé ɓe mbi ɗum noon ko risque uji to kanko e alhaali ni to banggue dépôt des fiches Elhadj Abbas. kono noon point actu Adama Diop. point actu ɓe garti koye alhaali oɗon honorable député Guy Marius Sagna noon ɓe mbi ene teska e makko deƴƴere e alhaali ɗiɗon fond uji ɗi ganduɗa ko katari e kalade e Ousmane Sonko secteur en kalini hen hanki tonto rédaction eɗen gandi wiyete ko député du peuple kanko mo ganduɗa Guy Marius Sagna kono oɗo alhaali kalis tumade Ousmane Sonko de ene teska e makko deƴƴere de no fewi kanko mo ganduɗa woni Guy Marius Sagna. kono noon Vox Populi ɓe garti koye alhaali de Macky Sall e nouvelle mo ganduɗa belɗo fayde e ɓeɗon militaire witeɓe invalide ɓe taw kadi ko wonɓe retraite ɓe mbi ko Macky Sall tottiɓe hakkude million ngaji ɗiɗi ha e million ngaji joyyi haaɓe tolni e temedde ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe tati e jeetati militaire invalide wonɓe e retraite Elhadj Abbas. kono noon jaydi le témoin quotidien ndeɗon jaydi de ɓe garti e alhaali kay oɗon vote mo ganduɗa en kalino ɗo haala mum vote jowtiɗo e ɓeɗon central syndicat ji ɓe garti hen de ɓe mbi oɗon vote de ɓuuri hen teskede ko abstention woni yimɓe ɓe gotoyani Elhadj Abbas so tawi ene waɗi ko wiite vainqueur walla gañiɗo gañi hen de ko ɓen ɓe ganduɗa woni jooɗiɓe galleji mumen ɓe gotani ɓe mbi ko teskanoma hanki e nder bureau ji he hanki e teskana yimɓe kewangal yimɓe teskaka hen no fewi wondude e ɗum ko ganduɗa woni ɓeɗon golloɓe e wayno de koɓe waɗɓe tourné le dos ɓen ɓe ganduɗa ko woni e central uji ɗi Elhadj Abbas. kono noon jayde l'indépendant ndeɗon jayde ko Macky Sall promet une élection o arti ha joni ko toon to tribune des Nations Unies e konngudi makko kanko Macky Sall e nder oɗon discours o arti hen e alhaali ɗum ko ganduɗa woni sumgoji payaɗi ɗi o wi ko so Allah jaaɓi sumgoji ɗi maɗi gon sumgoji labtuɗi ceer dewnaɗi e lawol inchallahu taala comme no ɗiya ɓennunoɗi ni no yaari ni inchallahu taala kono kadi jayne nde ene tawe hen alhaali hajj 2024 no mbiɗen ni jagol makka ngol ɓe mbi ko oɗon prix de package Elhadj Abbas waɗama fixé à 4 200 000 francs ɗum noon hollitama Elhadj Abbas leydi Sénégal waɗi bénéficié oɗon quota tolniɗo e 12 ujunere pawɗi e temedde jeetati e capanɗe jeegom pèlerin
e ɗum noon Elhadj Abbas ko ɗum woni ko ɗiɗon jayndeji garti e oɗo subaka hannde. kono noon jaynde source a kammene ɓe garti koye alhaali oɗon face à face mo ganduɗa hakkude maître Moussa Diop wondude e procureur de la république. ɗum waɗama reporté ɓe mbi ɗon ɓe garti e dalilullaji ko saabi ɗum noon waɗama reporté ɓe garti hen noon ɓe mbi ko oɗon enquête waɗi bouclé hanki ñande altine nde wona hanki ko ñande altine nde kikiɗe. ɗum ɗon noon hollitamane kadi ɗum ko ganduɗa woni yeehi ha woni hakke waktuji ɗiɗi e subaka. ɗum ko gandanɗa hoorema kanko maître Moussa Diop omo foti e wadde présenté hanki on fonno wadde présenté hanki to yesso procureur kono noon hayti hollitamane kadi to banggue autorité ji judiciaire to ɓe en jiiɗano ɓeɗon ɗiɗo potta e to tribunal to ñawirde to eɗen gandi hanki kanko Ousmane Sonko wonno ko ñawede hollitama kadi hakkude ɓen ɗiɗo wona no welani hakkude ɓen ɗiɗo foof welani e militant ji mabɓe kadi so pottin toon ene jogono hen huuli ɗum ɗon foof en jeeya e dalilullaji ko saabi ɗum ko gandanɗa hoorema woni waɗa reporté. goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayne ko omo ganduɗa woni candidate Anta Babacar Ngom e jillu makko tigui rigui toon to Podor ɓe holliti waɗi o joofima ɓen ɓe ganduɗa ko gendarmerie mo Podor nde weddoto e mabɓe ɗum ko ganduɗa puufata mabɓe woni grenade e caravane mabɓe grenade lacrymogène. kanko Anta Babacar holliti wonde hen hewɓe keeɓi hen ni gagnade e kanko mo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom. ko noon jayde la libération koye révélation walla scandale ɓe garti koye alhaali maître Moussa Diop ha joni ɓe mbi ko les derniers développement de l' enquête ko sakkiti e gueɗe ɗe ganduɗa e nder oɗon enquête Elhadj Abbas. ko noon jayde le verdict ko kay ɗum ɗon kaɗon tigui ɓe jokki maître Moussa Diop ɓe mbi risque d' être radié di baro wiyete sa rentahi oɗo alhaali ma waw bonnande omo ganduɗa woni maître Moussa Diop. est ce que ni o ittetake o momte ha laaɓa e baro woni dendal ngal to ɗiɗon avocat ji ndendata ɗo o itte e nder ɗum ɗon ha laaɓa. ɗum ɗon woni ko jayne nde arti e titre mum Elhadj Abbas. bes bi le jour kammene koye maître Moussa Diop ɓe garti kono ɓe garti koye portrait makko ɓe mbi ko brillant rebelle alhaali haqqilantagal makko kadi tigui rigui to banggue jangde e gandal. ɗum woni koɓe garti ɓe mbi noon duganma Podor ha to wiyete Sorbonne oɗon université de Paris. en même temps ɓe mbi ko l'autre nom de Narcisse ɓe mbi noon to banggue courage kanko konngudi makko one teska hen je suis Samba Dogata Samba Guela Jeegi Samba Dogata de sere nege dogata nen ɗon tan de jayndi stade ko toon battindirten Adama tigui coftal ɓalli ko ɗon gaynirten ni ɓe garti kamɓe koye Ligue des champions 6e et dernière journée ɓe mbi ko hande noon ɗum ko ganduɗa woni ɓen ɓe ganduɗa walla mbiyen hanki ɓeɗon ɓe ganduɗa ko Manchester United ɓen kam e o saaha jalti hen ha laaɓi ceer e oɗon compétition Paris ɓe mbi en hande noon Paris soit waɗa qualifié soit ko humiliation wonata woni e hirsine no hanniri ni. ɗum ɗon woni ko jaynenkoɓe garti ko wona ɗum ko Ligue 1 mo ganduɗa to banggue waɗanoɓe fawnoɓe juuɗe waɗanoɓe sanctionné taw ko Ligue sénégalaise de football professionnel woni génération foot wondude e Jambar ɓen de ɓe gartirama ndiɗon teddedi fawnoyde mabɓe ittama ha laaɓi. ko wona ɗum ko ɓe garti e alhaali omo ganduɗa woni Edouard Mendy ɓe mbi omoni jokki wadde ɗum ko ganduɗa woni de clean sheet golle mantiniɗe to banggue e gardiyagal to kanko omo ganduɗa woni e mbarodi leydi Sénégal. vainqueur de Séville FC ɓen ko holɓen Lens mo Nampalys hayso tawi hollitama hanke match o heeɓi hen blessure o gagnima ɓe mbi ko Lens noon ene jokki oɗon aventure européenne. bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko siifa e kelle gaden robinet jayndeji leydi Sénégal ene hawri hande e 13 lewru décembre Elhadj Abbas. ko noon Adama Allah jarama matto en gartat en namde seeɗa Samba Dogata Adama Diop te nen ɓeydi ya ɓilaji holko woni janggo makko walla cikkuɗa. en tout cas a jii le jayde e verdict le verdict arti hen ɓe mbi sa renta il risque d' être radié e toon to Baro. ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa wona moƴƴere. haalo pulaar en mbiya wonde
yaarude caggal ha fewni to ɓuri sirde wiide wonde ene ara tan ene waɗa hen pancang gonga gueriyagal hollirde gueriyagal e ɗum kono to kollitta gueriyagal ɗo daro to tiiɗi yataw ko haali ko kanko omo jogini ɗum dalillaji par ce que ha o saaha to o waɗa maintenir to ɓe mbi omona heddi to heddi ɗo ha joni Samba Dogata enen foof eɗen gandi ko konngol pular woni ɗon firti ko gueriyagal mo yarata caggal non eɗen kuufi natti woɗɗude ma en gandu beele omo doga walla o dogata dogata kam gueri hayso ne ware dogata Elhadj Abbas en tout cas aɗa andi ko jiɗɗen hen ɓeydu tan Samba Dogata won gueriyagal fulɓe ne mbiya dogde ha daɗa ke jamragal jeeya tigi jamragal manggal jeeya Adama Diop oɗo omo risque mo jogui risque waɗen forclos manam o wasa nadde surtout mom e parrainage o hayso tawi par ce que kanko ñawore makko ina wayno ko alkamis janggo jogori ɗumen beela a sikkani mo jogori nadde forclos manam ko wiyete ko hande hankkadi dépôt parrainage o gasi en tout cas de toutes les façons ha joni ko ɗum woni ko nanɗen ni e hujjukkinantoɓe makko ɓe ne puɗɗi haalde mbi laamu ngu nene tardine gueɗe ɗe anni e mabɓe ko beele Ousmane Sonko ne tan wasde ɗum jeeyede gueɗe ɗe no hanniri ni kono ɗum fof waɗi noon kamɓe mbaɗi avancé ɓe mbi kamɓe haɓe jogui jikke yakar Ousmane Sonko koko watte rétablir arta no hanniri ni no candidat ji ɗi foof ha joni haɓe jogui hen jikke mabɓe yakar mabɓe ka min mbiɗa wawi wiide koye logique mabɓe ɓe goni koye gonga mabɓe ɓe goni par ce que a yahata aɗa haaɓe aɗa miijo hebde défaite walla taw ken sipporoɓe ko mbir a arta eɗen cippira mbiya aɗa namdo liɓaɗo no foti ɗum kam vraiment ko hunde ganduɗa ene hawni seeɗa jogade optimisme jogade wonde ko gandanɗa hoorema optimiste ko gueɗe ɗe moƴƴat alay saago gueɗe ɗe moƴƴa to yaha arta fof gueɗe ɗe moƴƴan kamɓe guila début ha to yarete ɗo koye hen oɗon logique ɓe goni de toutes les façons gueɗe ɗe natti woɗɗude le 14 kam mbiɗa sikki ɓennata taw andaha hol ressort kanko mo ganduɗa woni Ousmane Sonko oɗo noon kalannoɗo tan maire hayso tawi ay hunde kewani daro haala holko saabi nde deƴƴere caggal ɗiɗo 20 milliards kalaɗe Gummiri Katari woni Guy Marius Sagna en tout cas mbiyam député du peuple sa ƴeewi hanki en jewti hen to rédaction jii kala ko yalti omo heewi arde o haala hen mais en nananimo omo haala e ko ganduɗa woni oɗo dossier alhaali fond Katari o ɗon e nder hen noon to wiyete député du peuple en jii point actu arti hen kono noon ene wayno kanko Guy Marius Sagna o suɓoto ko haalata alors que c'est pas ça wona noon foti yaarude ɓayde ka député du peuple bon en tout cas Guy Marius Sagna haade makko arde assemblée nationale oɗon Guy Marius Sagna e Guy Marius Sagna hande assemblée nationale eɗen gandi ko gueɗe ɗiɗi cirtude ɗum noon sénégalleji foof ene pawi hen guite mumen won gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoorema o jaɓatano anti français walla wiide ko Guy Marius Sagna holko wonno Guy Marius Sagna c'est quelqu'un ko gandanɗa hoorema ala foof ko jaɓatno ko biɗo ko patriote waɗata ko consommation locale kono en jii foof changi kala ko yeddananno o waɗi hoore makko contradictoire donc Guy Marius Sagna avant naddemo assemblée nationale e Guy Marius Sagna hande o mbaɗen tongude tan ko wona gotum Adama Allah jarama mi yinno tan wattindirade ɗo ɗo gandanɗa hoorema ɗum ujunnaji 2,387 pèlerin non militaire invalide ɓen ɗo ɓe gandanɗa hoorema président Macky Sall ina ittanaɓe gueɗal kene tolno e million ngaji ɗiɗi ha million ngaji 5 holno jirɗa on ɗon acte ko acte noble acte kadi baɗɗo fayida par ce que koninkoɓe ɓeɗon hay goto wawa yobdeɓe ɗi moment o an aɗen galle moon aɗa leeli kamɓe jamma e ñalawma aɓene no leydi ndi deƴiri noɓe ndeniri leydi ndi e mission ngaji ɗiɓe jahata jeeya hol hen jaaha taw en jogui famille no joguirɗa famille ni de mbayno famille ji munen yalli garta yalli mbasa artude hol hen garta ene koyɗe munen en taaƴi walla juuɗe munen en taaƴi donc ɓeɗon kala koɓe mbaɗana ene jaari Elhadj Abbas ko noon ma taw en kanna ɗum ɗo tan saabu namɗe en keewi kono noon mataw en kanna ɗum ɗo sabu waktu hojomaji nan dogate dartaki a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi Elhadj Abbas 9h fawi hojomaji 11 ɗo e haalirde moon Pini Radio en direct e chaîne moon YouTube
Pindi TV bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗon tigui jaheten e dawal men gongal woni Olel Mbed. En kalino nane Olel Mbed gartuɗen koye alhaali syndicalisme mbaɗɗen kadi basé koye alhaali oɗon élection mo ganduɗa kay hanki kewi hayso tawi en jii ɓe puɗɗima wadde hen réclamé ɓe gotiyani ɓe ɓuuri hewde kono enen en jokkodiri e syndicaliste goto e ballal ma a namdimomo holko woni syndicalisme omo artanen hen e darde syndicalisme e mbadi kuuɓal ɗum noon Ganduli so tawi a paari jehen kettoɗenmo garten e commentaire. syndicat d'abord daro ni ko ɓamtare isal gollotoɓe manam o hisno gollotoɗo hisno gollal e kadi omo haɓano kalko ina ɓeydo gollal ngal ɓuuri ko hewde e syndicat ji ɗi tawi a naate syndicat en waɗi ko wiyete ko cekof to tarma cekof mbaɗa signé cekof lewo foof e daƴƴema cotisation à la source guila ministére des finances sa natti yidde jeeyde e on syndicat tan mbatta ko wiyete ko main l'œuvre sa welama syndicat gota jeeyatake syndicat taƴowomo cekof noon kawi on jeeyaɗa par ce que koye on cotista ko cotista ko lewru foof syndicat o normalement ko ɗum yoɓrata loi ɗum ɓe mbaɗirata tourné ji eɓe gaare école aji ɗi ƴeewa probléme aji jangguinoɓe jogui on kalis ko ɗum nafa ɗum waɗi hay sa yalti aɗa sa welama naata hannde sa welama jalta jang mais ɗum ɗo wona syndicat ɗum ɗo koɗo élection baɗɗo hannde joni joni gummimi woto oɗo ko élection de représentativité syndicale manam ko ɗum central uji syndicat ji kewɗi ndenni mbaɗa central men goto syndicat ji kewɗi goɗɗi ndenni mbaɗa central men aɗa andi kisen ko syndicat sa hen ko syndicat waɗi syndicat ji goɗɗi taw wona boom hay jangguinoɓe ko fate liggotoɓe sona kosɓe CSS joni sa yeehi tan mataw ɗon syndicat ji ha kewi donc ɗin ɗon syndicat ji foof ɗi waɗi par central goto foof syndicat foof noon kadi kañum sutto central mbo waɗi affilié ki ɓe kono mbiyata ko GIE et groupement de GIE walla mbiyata ko parti et coalition de parti central noon ɓuuri hewde doole e syndicat par ce que central rendini ko syndicat ji kewɗi central kala nde ummin haaɓe haare mum ɓuuri muusde ɗum waɗi état hewani jaɓɓe central uji ɗi ne jaa grève central uji ɗi waɗi chaque année jiida ko président de la république le 1er mai en waɗi recevoir cahier de doléance ko central uji ɗi déposé cahier de doléance joni noon président de la république en jogui personnel administratif ƴeewo waɗo analysé doléance uji ƴeewa holko ganduɗa ɗum ɗo so woppama ina wawi dillinde central uji ɗum waɗi saɗi ko jiita central syndical donc ko waɗata grève maintenant sen duttima e pour probléme développe ko heddi wonno syndicat ina mawni syndicat ne jogo fodde heddi ujunaji joyi waɗi ujunaji jeegom ujunaji sappo taw ko yimɓe goni hen liggo hen wadde o wawa réglide cas par cas syndicat sino ummo ɓuurko hewde ko beele probléme aji ɗi fof keew garda régle o réglide ɗum lawol goto rendinete ɗum on ko jiita ko doléance uji ndendinte ko ɓe jogui ɗeɗo caɗele ɓe jogui ƴeewi noon holnden saɗele ɓuuri yaade waɗe point revendication heddi noon ina waɗi des cas spécifique neɗen jooɗa ɓo tan dañi probléme il jooɗo ha boye jogo probléme avancement walla jogo probléme salaire wala ɗum ko c'est un probléme technique ɗum waɗi syndicat ɗi en jogui des représentations walla avancement en jogui des représentations dans les ministères kala ɗo ganduɗa hay fonctionnaire to ñawte to syndicat on jogui toon représentant donc ɓen ɗon kañumen jahat toon les syndicats là aussi jogui une administration mondiale kala syndicat en jogui yimɓe waɗaɓe détaché taw ɓen woni liggey mumen tan ko yaade ene jejjiti ene manam règle probléme aji liggotoɓe ɓe donc ɗum woni probléme on tokson koni on garon koni hande janggo ɓawa janggo ɗum da won ko ganduɗa bon woni hen taw ko coup de fil tan règle bon min to banggue horam wayi bon min dañino probléme aji mawɗi hen mais wona min goto par exemple min gonno kay grève min cali wadde levé main d'ordre mot d'ordre e mbi amen on était 5000 enseignants donc voilà a été difficile mais aɗa andi tan kala kaɗa waɗa wodata ko ɗum jaranma mais ndo min jeehi nde ha min dañi ken cause on nde weeli ko noon tigui a jarama no fewi Ganduli golle ma jooɗi peewi Elazabas a nani ko musidɗo men o haali ko beele aɗa wawi artanden hen rapidement haade men yaade toon to Goudiri e jokkodirde on mo ganduɗa woni Siradio Ali Ba eyyi d' abord ko salminde Ibrahima Diouf tan salmindemo ko tiiɗi e jarnademo e weltanademo e hollidde kadi vraiment à chaque fois sen gaare makko wadde mo sollicité ko wayni omo ari heewi hen arde kanko noon ko syndicaliste holliti wonde omo artini men carrément e holko woni rôle syndicat o artini men kadi holko woni central syndical sa yi hanki ko watno ko sumgoji bannoɗi ko sumgoji gandanɗa hoorema représentativité manam holɗin syndicat ji
poti wadde représenté heddiɓe fof par ce que kamɓe fof nde wonno haɓe keewi e nder leydi ndi ɓe mbawata vraiment en jii hay ko président hoore mum woytinomo ɗum ɗon pelle ɗe keewi wawa joddade laamu ngu wawa joddade kamɓe fof donc il faut que ɓe mbaɗa organisé e sen paami tan oɗo élection c'est wattude juɓɓudi e ɓen ɓe ganduɗa woni ɗeɗon pelle syndicat ji beele haɓe daña wawɓe wadde représenté au niveau de hakkude mabɓe e gouvernement gam yoltude wuujaji kewɗi ɗi ganduɗa taweteɗi e nder gollirɗe ɗe tout ça to banggue jangde to banggue société ji ɗi eko way noon eko way noon o holliti wonde wadde sa welama aɗa wawi wasa wadde syndicalisé aɗa wawi sa welama mbasa jeeyede hen te libre mais sa jeeyama hen ɓuuri par ce que jeeyedema nde hen ina taha jangge e jaam so caɗele mbaɗi ɗumen kadi eɓe dagalta saɗede ma an tan goto en général heewi ko taw addama rindine ha heewa e prix gummoɓe daroɓe intersyndical noon woni le central o wi kañumen kewan ummade kañumen kalno gummi taw serenaki ene heewi musde mais en gros partie kadi eɓe liggandiri e état par ce que sa ƴeewi nder société ji kewɗi hande yimɓe en donc gollude a faami aɗa naati aɗa wona e gollal donka hebde salaire ma no hannirta ni joɓeɗa des salaire minable kamɓe ɓe gara ɓe darnoma hen ha mbawa hebde hoorema quoi ko noon yoltude wujjaji Allah jarama en jarnimomo no fewi gandu li golle ma jooɗi peewi Elhadj Abbas gandu ko noon beltanirtuɗen kadi to rési to no mbiɗen ni Oumar Diop Sow e dendagal caméraman men omo ganduɗa woni Djiby Dieng kono kadi jejjitta notre monteur et infographiste omo ganduɗa woni Ali Fall joni oɗon gandi e ko toon to Goudiri jahaten ganduli so tawi a paari e jahan toon to Goudiri taweten toon ko Siradio Ali Ba gendiyanke Siradio Ali Ba mone ɓoggol he assalamu aleykum. Wa aleykum salam rahmatullah. ceernam mi salmini yewɓe yewtere men bandiraɓe heewɓe paadi ɗum noon ko yettude kadi omo ganduɗa tawi ko Djiby Dieng en calmini dendagal bandiraɓe fof e mbaadi kuɓtidi ndi ko noon ko wona eyyi bisimilla min calminima minen min beltima no feewi e nande dane ma e subaka hande o kadi min paami a yari café no feewi ɗum noon beele aɗa wawi artanden e kabaruji kewɗi e oɗon banggue e bandiraɓe fof ne padma gueniyanke ko noon ko wona ɗum ko mataw enen fof en mbiyat tan en jaɓat duwaw saabu e oɗo saaha gonɗen koye Daka Ɓundu Daka Ɓundu noon sosi ɗumen ko ceerno Mouhamadoul Mansour Baro tawi kadi Daka o sosama ko ɓooyi sabu ko hitande ujunaji ɗiɗi e tati Daka o sosa ɗo e wuuro wiyetengo Sako tawi kadi koye commune mo Sinthio Fils falde Bakel Daka o noon ceerno Mouhamadoul Mansour o ardima Daka o fadde hakke duuɓi nayyi tawde ko 2006 o yeehi ko ndeno foftoyi miñi ko ceerno Cheikh Baro jogiti golle ɗe tuggude guila nden ha e oɗo saaha Daka o ene jokki hitande foof ko keewal yimɓe teska hen ene ɓeydo ko ɓeydare woni hen e saabu Daka o jooɗi ko ñande altine nde o duwete ko ñande aljuma nde so ha jawelede Allah ko nden Daka o duwete ɗum noon ko weltare mawde kono kadi ko arnanade moƴƴere gande tan ko min wonani on ga kono noon kala ko kemmi ga ko min e mon ndendi nde tawnomi ala so wona haalirde min piili radio ɗum noon ko wiide on tan min gonɗo ga o sikki ala kala ngol pinɗon tan jaaɓe duwaw mbiye amin nde tawno ko toon juuloyten gila 6 heures de matin jeeyede gila 5 heures de matin gimmotoɗen wuuro Sako ɗo hakkude Daka o e wuuro ngo ko hedde kilométre goto minen noon min keeɓani wonoyde toon to Daka to woni toon ko tuuri comme no Daka Madina Gounass ni ko caaleji goni toon no aada yaari ni ɗum noon no wiyete 5 heures fof to min juulete ko wona ɗum ko Daka o yimɓeɓe ene jukki arde so tawi wasifa so joofi ko banda Cheikh Siraji Dini fawete banda Mouhamadoul Mansour fawe e caggal mum Cheikh Baro o siftina julɓeɓe e diine muɗumen kono kadi o siftina julɓe ɓe wonde koye gande e ndeɗo ladde addani en ɗo ene weeli saabu ko telliɗinade ko e worɓe ɓolɓe goni ɗo kawrata ɗo tawi kadi fandare nde ko rewde Allah woto hay goto jab daɗede waktu hay goto habbirandu premiére yata goto foof so tawi hunde wotere addima ittima galle ma a ari ha a yittima e nokku he woto hay goto jab daɗede e wasifaji ɗiɗi kono kadi subaka foof fodde yimɓe tato ene mista Qur'ana no aada yaari comme no Daka mawɗo ni ɗum noon kadi lowdi Daka ndi no wowri to ni ha joni ko noon
sabu ko sappo e ɗiɗi salatul fatile ma o holigue goto hen kala yamira sene wawi yo waɗ ɗum ala waɗa tawi fiw fodde ko wawi e fodde 49 so tawi ne wawi so wawa tawi kadi wawɓe qurana ɓe kadi renɓe qurana ɓe ene jamira ne janggata qurana ko ɗum woni daka ɗum noon daka o noon jooɗima ñande altine nde duwete ko ñande aljuma nde so haaji e welede Allah ko wona ɗum ko mataw so tawi gasani ha laaɓi gartinde banggue dawrugol seeɗa no foti foof bisimilla rapidement ɗum noon en duttoto banggue dawrugol o mo ganduɗa tawi o wonduno koye wallu walla mbiyen parti démocratie sénégalais on Abdoulaye Wade PDS way ko noon e PDS on noon wiyete ko Abdoul Pateli o jeeya koye commune mo Sinthiou Mamadou Boubou o wonduno no mbiɗen joni kono eɗen mbawi tan o tawti Amadou Ba o tawti APR e tawi kadi koye ballal Allah e ballal Modou Diagne Fada o noddimo joɗɗima e makko yewtide e makko kono kadi minen min mbawi namdademo nde caggal nde huccodire Diandiyankoɓe gam immade to Abdoulaye Wade yaade to APR hol sababu nde tawno ko toon min jiyatnomo e dendagal gueɗe makko nde tawno o jeenoma ni e sungoji local ɓinnuɗi ɗi o wawino jeeyede hen kanko ari deuxiéme Adama Ndom kañum wonno maire o caggal mum jotti e ɗum noon o dañino toɓɓe kewɗe ni o hollitiran wonde yimɓe wonɓe caggal makko ɓe ɓuuri hen hewde wiima ko yooya APR wiiɓe yoya APR ɓe ɓuuri hewde kono kadi on sa yoyi haano nden ko heɓano ton neɗɗo kolniɗo mo ganduɗa mo ene jagga jungo makko ha wawa holludemo lawol walla wiyamo wonde même ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni ko memmi ɗum noon caggal o dañi ministre mo ganduɗa Modou Diagne Fada wimo wonde ar ma en ballodir e so Allah jaaɓi kono min jimmi ko tawtiyami minen min jaadi koye Amadou Ba ɗum noon o felliti wadde point de presse hollidde wonde yimɓeɓe yaadunoɓe makko ɓe yinnoɓe mo ɓe nde tawno ga o kam so tawi tan a woppani serindade sarenaki a songuete min ko ɗum woni ko jiimi hen wadde nden caggal o huuli songuede o wawi tawtede e oɗo saaha Amadou Ba e sumgoji paadi so ha jeewi ledalla mbiɗa andi ko ɗum ɗo so ngala namdal ɗum ɗo tan wonno kabaruji ɗi mbawnomi rokkude on ko noon Allah jarama kadi min mbi allahumma amin e daha mo gonɗa o duwa o kadi e ndeɗon toɓɓere nde cakkitirɗa nde andene ni e nder sujet ji men hannde to banggue dawrugol ɗum noon min goppiti tan a jarama ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah mbiɗi sikki ko noon tigui en beltinimomo kanko Siradio Ali Ba golle makko jooɗi peewi e Lazabas jii ha tentini to sakkitiriɗo en wonde e gummugol o mo ganduɗa woni Abdoul Pateli ko responsable politique mawɗo toon to Goudiri e lande PDS artude ɗum e coalition Benno Bokk Yakar taw ko par le biais mo ganduɗa woni Modou Diagne Fada e hokkimo kadi yamirore ɗiɗo élection ngaji ɓe jahata tan ko wallude mo ganduɗa woni candidat Amadou Ba justement koye dawrugol gonɗen en puɗɗorto ɗo ndeɗon toɓɓere tan jeehen par ce que ne wonno e toɓɓe men kadi aussi kalen e actualité e dawal men actualité dans la continuité walla mbiyen dans la foulée ko noon aɗa andi ɗum ɗo wona goulet transhumance wona goulet e dawrugol leydi Sénégal manam ummade oɗo nokku jaaha e oga nokku ɗum kam wona goulet donc mataw omo waɗi sentir aɗa andi politique Adama Diop ko gueɗe tati woni hen dayi ko dañmi ko nan ko nanmi ko yi ko jiimi ko so tawi ɗeɗo gueɗe tati ngala e politique tan sa welam goppa tawi tan aɗa wonde neɗɗo onon jahda suba keki kedi jamme ñalam aɗa walla ɗum kañum so nani a nanta so dañi a dañca so yi a yiita sa welam goppa ko ɗum woni politique en tout cas goɗɗum par ce que hande l'art de gérer la cité c'est ça l'art de gérer la cité c'est à dire que so tawi comme hono pamirta l'art de gérer la cité Adam hande min somi ari ɗo mi ari ɗo comme par exemple mi yerutan mi ari ɗoyti hande e oɗo studio enen liggodira ɗoyti taw min ala fof ko mbawmi dañde ɗoyti mbiɗa nawta nokkam ɗum jarani ko mbiɗa ɓooy ɗon mbiɗa warto hen jarani ko mbiɗa ɓooy ɗon ɓayde min jinnomi ko ɓamtude nokkam te somi ari ɗo studio ko ɗo tan gonɗon mi jooɗo ɗo haydara mi dañcaka mbiɗa nawta nokkam c'est pas la peine mi famminta mi andinta mi janguinta mi haaldata e banda men mi waɗanta ɗumen haydara holko mbaɗami ɗo mais justement pour actualité hanki en keeɓi heɓde hen hay kabaruji wonde e hoore leydi président Macky Sall depuis Qatar o waɗi évoqué le sujet de Karim Wade yimɓe nana kala haala ɓattodiral hakkude président Macky Sall e maître Abdoulaye Wade e ɓiyum
e ɗon ne kadi e jii gayane ɓene gummo e parti oɗon PDS ene paari e parti Macky Sall holno ɗum wayata to banggue politique ko noon par ce que aɗa andi ko ɗum galle goto woni ɗon c'est la famille libérale hunde janggat tan jii on forum ɓennuno ɗo ene Dakar hunde janggat tan kono ne joga yakar no wawi ɓe tawtodiri janggat tan en tout cas hullitama ɓe ɓallodiri des source uji labɗi mais Adama mbimi janggat tan kono en joga kulhuli mabɓe en wawi ɗumen parce que à tout moment min mbiɗa wawi wiide candidature Karim Wade en wawi wasa yawtude kadi so wasi yewtude en wawi taw so ɓuura Allah ɓuura ittude sene o tawtiyat ko Benno Bokk Yakar so tawti Benno Bokk Yakar o arti e la famille libérale ene wawi taw aɗa andi politique ko intérêt ji Adama Diop teskama ni toon to suudu sardiyeji to ɗiɗon député ji gonɗi e to banggue wallu natti wadde trop natti ɗeɗɗude ɗiɗi coalition Benno Bokk Yakar ɗi natti wadde ɓe pression natti aɗandi coalition wallu hakkude mum e haɓe on ɗon coalition mbaɗanoɗo formé ene wiye en fait Yewwi Askan Wi wonano yaadiɓe ay tubakoɓe mbiyata que les oiseaux de même espèce kañumen jadata colli jiiɗuɗi bebji ko kañumen jadata ko noon ɓeytoɓe jiidani bibji eyyi ko tikkere nawnoɓe toon donc hande eɓen jaada c'est très simple a jarama Elhadj Bass kono noon jarnotoɗen to banggue rési to ɓeɗe mbaɗa golle baɗɗe fayde machallah ko noon tigui anduɓe golle mumen no hanniri ni en beltima tigui rigui en mbiɗi sikki ma aranen to banggue plateforme men YouTube to réaction ngaji gonɗi toon ɗi inchallahu taala kono en garan e alhaali e Mamboy Diaw kamɓene wonko tuma e mabɓe en kaali ɗo en jewti ɗo jewte toɓɓe jewtiɗe révélation ngaji ene keewi ɗiɗo dumunnaji mais to banggue dawrugol ga ene kadi e kanko ni e Mimi Touré mais mbatten ɗo intéressé ko kanko Mamboy Diaw kono par ce que ɓen ɓe ganduɗa ko wondiɓe makko to joguiɓe communication e ko way noon ɓe garti hen alhaali ko tuma to banggue gueɗe fraude ko fate fichier ji électoral o ɗum ɗon noon hullitama ɓen kan makko kanko Mamboy Diaw wondiɓe makko ɓe dartini ɗum ha laaɓi guiti sikkeji ɗi kono ɗum ɗo foof to banggue eko hucca ko élection ngaji payaɗi ɗi beele ɗum ɗo foof jeeya e nder oɗon lo mo kalnomi hanki yidde tufninde ɗum ko ganduɗa woni candidat o taade en kalini ɗum hanki e maître Moussa Diop waddemo hono ni henne pourquoi pas so wona stratégie politique beele ko tuma ko ɗum gonga walla ala Adama aɗa andi sippiro haade combat wadde ñande foof ma nan ko goto foof ene adda argument somi jagguimam liɓo noon kala no cikkirɗa ɗum ɗo aɗa wawi liɓide hondanoede ko on banggue jarata c'est à dire jinmi wi tan tous les moyens sont bons tawi mbeɗa andi somi tunwini ɓanduma merci la régie ɓene mbaɗa golle baɗɗe fayida iyaka sa somi tunni ɓanduma ganda peut être ma taw ko yidde libdema mais ko kañum yo haaɗe cadre politique tan kadi wasa wonde tuumu mo gandanɗa hoore ma a faami jangge jaam vraiment hay neɗɗo hay yaltude omo ronka yaltude sababude o aybinama to banggue gurdam makko to banggue aduna makko foof bonnama mais so tawi tan tuumu o haadi tan ke wiyede wonde a soodi walla waɗini walla wattiniyete je pense que ɗum ene wawi réglade Allah mi yabla quoi ko noon garten e konguɗi hoto leydi ndi président Macky Sall ɗi suuti toon e fawrude leydi Sénégal guiley banggue élection ngaji guiley ni banggue ɗum ko ganduɗa woni ko noddirten droit de l'homme bonne gouvernance laamu yuɓɓugu rewngu lawol horoji Macky Sall waɗi assuré toon e devant assemblée toon to tribune des Nations Unies wonde leydi Sénégal ala ɗen caɗele liberté neni ga laamu ngu nena waɗa respecté droit de l'homme no hanniri ni liberté ji ɗi woni wellitare nde haɗum teske no feewi ɗo e nder leydi Sénégal waddi hen dalilaji kono o mo ganduɗa woni Birahim Seck société civile en jeddi haalullaji ɗi hay kanko ni omo ganduɗa ko tin
Alioune Tine hoore mum kono ɗo mbatten intéressé ko Birahim Seck waɗi évoqué ɗum ko ganduɗa woni oɗon mal gouvernance garɗo ni yeddude ɗiɗon konnguɗi ganduɗa to banggue droit de l'homme mo hooreji leydi ndi surno toon to assemblée tribune de assemblée des nations unies toon to Genève ni Elhadj Abbas aɗa andi Adama bon min côté société civile kam vraiment so Allah mi wawa ñawde mabɓe hay hunde parce que c'est à l'occasion de 75e anniversaire de la déclaration universelle des droits de l'homme aɗa andi min hay hunde mi wawa société civile meɗen surtout enen parce que vraiment kamɓe keeɓe leldiɓe banggue ha woñi asiku wona sikkude an ameɗi est ce que probléme aji école ɗi anine ɓe kaala e mbaɗa hen débat caɗele gonɗe ɗe école a meeɗa nande mbaɗen débat ɓuurani tinnade toon de mais wona toon tan kala façon mo memɗa so wona politique hay politique kadi ɓe ɓuuri wurdade ko banggue beela sikkani e kamɓe société civile Sénégal ɗum ko tradition ɓe kamɓe toujours ɓe gondata e laamu est ce que wona stratégie pour yidde yo leydi ndi tan ɓeyɗo tinnade mais Adama est ce que ko ɗum ɗo woni société civile mbiyaɗa ko ya leldo ajjude so laamu waɗi ko fewani mbiya waɗi ko fewani garte e lawol se mbaɗi ko moƴƴi wiɓe mbaɗi ko moƴƴi ɓeyto so mbaɗi ko fewani mbiya ɗumen mbaɗi ko fewani kono ko banggue gottan waɗata ko fewani hayso waɗi ko fewi limtitaki haaltaki mi wawa wiide à 100% démocratie nene Sénégal mais hande sinno won leyɗele jahanɗa ma andu démocratie nene Sénégal ma andu liberté nene Sénégal sinno won leyɗele jahanɗa ma andu démocratie nene leydi Sénégal ma andu liberté nene leydi Sénégal oɗon populisme wonde radicalisme extrémiste mo président Macky Sall haalano haala mum o yo vraiment hooreɓe leyɗele ɗe foof ndendu beele ne mbawa habde ɗum ɗon par ce que gonɗen koye jamanu hande en teskima surtout la sous raison Elhadj Abbas keftugol laamu ɓe batti ko heftude ɗum hulɓinima ɗonne mbiɗa sikki kadi président Macky Sall arti hen e nder discours makko extrémisme en gueɗe kulɓiniɗe to banggue populisme en donc ɗum ɗon foof mbiɗa sikki ko sujet ji ganduɗa so tawi hoore leydi darima ene waɗa ɗum ɗon défendre ene haaɓe ɗum ɗon on mbiɗa sikki ene foti to foti waɗede situé ko wona banggue keddiɗo eyyi non aɗa andi Sénégal tabarakallah machallah Allah newnan ɗum sa ƴeewi guila Senghor ha président Ablaye Wade président Senghor Abdou Diouf Ablaye Wade ha oɗo président Macky Sall tabarakallah machallah hen goto foof nene yaɓɓi hayso c'est vrai neɗɗo wawa wonde parfait à 100% c'est pas possible surtout wadde gouverner ko wayno leydi ni c'est pas possible wona foof à 100% mais quand même il faut que yimɓe jaɓanaɓe hen goto foof waɗi dawal mum wone gueɗe eyyi par ce que mi ayi hande won leyɗele victoire yanata mbima yanani won leyɗele neɗɗo foolet démocratiquement population ummo wi ko an Adama Diop an min goren ko an min gondi a faami mais gonɗo e pouvoir wima wonde mi yaltene ummaji ɗo est ce que yiɗum ɗo Sénégal ɗo pour la première fois dans l'histoire du Sénégal jiya walla dans l'histoire de l'Afrique jiya président tan daro wima wonde min waɗat organiser élection ngaji en tout cas président Macky Sall waɗi promettre ko élection ngaji ma gon élection ngaji labtuɗi ceer élection ngaji baɗɗi libre gudditiɗi mbiɗa sikki kadi ko première fois dans l'histoire du Sénégal élection ne waɗa organisé baɗowo ɗum organisé o jeeyata e majji heddo noon ay mbir cippirteɗo so ɓilam so wencitama yana leydi walla so wencitama nendar yani kala façon miijo a faami ma addu wi waɗa ɗum ɗo woni sababu kono wona Sarel Sarr de je salue de passage Abdoulaye Moussa Kébé depuis Ngouyi kanko e kaw makko Sarel Sarr nde min gonno suhaɓe nde kanko so ari on namdoto tan no mbirumami ni liɓaɗo no foti heɓata ko noon Elhadj Abbas e jokkat en mbaɗan tan ɓendinan oɗo information rapidement Abdou Mbow ko nouvelle mo welani yane makko sanga to woni Dubai ɗo ɗum ko ganduɗa woni ngol waɗi dawal tataɓal galle makko ene waɗe cambriolé ene yane wiɓe ne yana hen ene gujji hen sécurité oɗon pourquoi westinade ɗum ɗo ça fait la 3e fois aussi banggue nden kaka te oɗon daro assemblée nationale oɗon mbiya wonde leydi ndi ne reena aɗa andi en mbawa fuɗɗira e hoorema en mbawa wiide
ɗum ko kaari walla mais enen mbawi wiide quand même ko e haqqille men ceeɓɗo tan enen mbawi tongude quand même ko des cas pareil neɗɗo ɓalli ɗom tan heewi wadde ɗum gayniren ɗo rapidement mbawen uddide ɓoggol ngol waktuji ɗi nena poɗo siège mo PRP mo Déthié Fall barricade encore une fois to kalanden haala démocratie potal ƴellitare wellitare liberté beele ɗum ɗo fotani gasde Sénégal Elhadj Abbas barricade jusqu'à quand aɗa honno gasirata gasirata ko laamu ɓuuri andude laamu hande kañum ɓuuri andude exactement ha an holno pinirɗa Adama Diop holko gonɗa e donc ɓe tunni koye renseignement uji mabɓe ɗiɓe mbaɗa très bien des renseignements généraux c'est pas laamu kala ko waɗi y a pas un hasard il y a des renseignements généraux est-ce qu'il n'y a pas quelque chose qui a été en train d'être organisé mais so tawi ko ɗum noon mais ils sont dans l'obligation à famille ɓe mbaɗa barricade ɗum ɗon so tawi noon tel n'est pas le cas ils n'ont pas le droit merci beaucoup Elhadj Abbas golle ma jooɗi peewi a jarama no feewi ko noon jarnotoɗen kadi dendagal bandiraɓe jagguɓe hen ɓe ha yetti ɗo guile haralleɓe men to banggue radio ha e haralleɓe men to banggue télé kamɓe foof en jettiɓe jarnimaɓe no feewi joni noon en jettima e waktu men mo ganduɗa mbawen uddide ɓoggol ngol no mbiruɗen nane e gardidi won wonɓe to caggal ko kamɓe ni ɓuuren humpitade sujet ji ɗi kalten ɗo en ɗo ɗum noon koye 78 158 81 05 pindi espace FM banggue Skype so tawi won garɗo tan inchallahu taala en ƴeftan ɗum joni ɗum noon en ƴeftan oɗo musidɗo tedduɗo assalamu aleykum mbiɗa sikki won gonɗo e ɓoggol he allo assalamu aleykum salam kanda no mbaɗɗa aɗa selli aɗane en direct Adama Diop e Elhadj Abbas sa usani radio ngo Diop sa usani radio ngo en mbawa famodirde jaaha garta est-ce que ko salminama Seydou Diop calmitima salminima jino Hamadou Diop hayre law bisimilla min paami kay bisimilla aɗane en direct e télé aɗane en direct e radio min calmini on min juurima on min calmitima min juurima Seydi Diop min ñaganima on Allah moƴƴere jarama Seydi Diop wallahi min de ɓe sikki tan Samba Galaji jogui dogata ma Samba Galaji jogui dog wiɗo ko kañum Galaji kañum ko jambar dogata o mo dog sa haali neɗɗo so sunu o so deƴƴa ma haal ko meeɗa haal gonga o haali ko no ɓilambo wallahi o haali koyo bonna carriére ko suko o bonni carriére makko ko jarani gonga yaaru chef hatta yettade wallahi watta hatta yettade so yaaru jam asata ko dañi gonga o heddo titre makko jarama so ittama to ñawore to ko ɗum wonno titre makko ene wayno tan o boni carriére makko wallahi ndeyssan Diop hasino ko ñalawma goto soka o boni asa ñalawma goto no soka o boni ala ko haalde o soka lebbi wallahi ndeyssan kare politique nejo jarama Seydi Diop ko gattini ɗum newi gonga ɓe foti rentade kono noon a nanama famama teskama Seydi Diop golle ma jooɗi peewi on noon mi juurima on jarama Seydi Diop mawɗo merci en beltanimomo no feewi kanko mo ganduɗa kay ko Hammady Diop mawɗo men toon to Hayre Law en calminima jettima jarnimomo mbiɗen ɗo hettoren koye Demed FM je crois bien Demed FM la 93.7 ko noon kadi calminirten notre directrice Aïda Gaye toon to Ndikki Espoir FM won gonɗo e ɓoggol he assalamu aleykum musidɗo tedduɗo o ɓoccitima mbiɗa sikki maw artu joni mbiɗen ko 78 158 81 05 78 158 81 05 assalamu aleykum waaleykum no mbaɗɗa on calminama on juurama kadi on annene ko noon calmitima habaruji ɗi kadi ndewi lawol jarama Seydi ko kalon hannde ko noon tan kadi affaire kadi politique o yimɓe yo ndento tan mbasa heppude neɗɗo ala ko heppande hay hunde ala ko heppante e faate aduna sangot
sono ɗen wuurni silde tan yarata seesa ko foti heɓde ko ma heɓ ɗum kono jiiro alaa ko hokkata heen hay hunde kadi yimɓe yii kadi geɗe ɓennuɗe ɗe kadi no ɓenniri ɗum noon ngannduɗaa hoore ma kadi hunde so ɓenni yeeso ma anne a waɗat ɗum leçon daña rentade kono ngannduɗaa hoore ma goto fof tan wiyene jiiro walla goɗɗum taw ngannduɗaa hoore ma hay nokku hemnatama mbiyata ko yimɓe tinno mbatta hakkillaji ko foti nafde ɗumen ko mbaɗa ɗum noon mi salmini on kadi mi juurima on kadi mi acca kadi nde wonde waktu o wona jaaƴo no feewi kadi mi acca naatoɓe kadi naata mi salmini on muccamen dendagal e rewɓe radio ɓeɗe fof salminama on jarama merci Ibrahima Sangote l'ambassadeur merci beaucoup depuis Demet ko toon o eri en e 93.7 92.2 jaafoɗon en beltanimamo no feewi won goɗɗo gonɗo e ɓoggol he assalamu aleykum musidɗo ustu radio ngo jaafoɗa musidɗo a yettima ustu radio ngo allo oui mawɗum ni mawɗum jam tan aɗane en direct e radio inde yettode to nodduɗa bappelel inde nde Ousmane Lay Niang bisimilla aɗane en direct e Pindi TV Pindi radio aɗa ketto no feewi Niang e politique joni Sénégal wona politique ko haasidagal sa wi oɗo mbiɗo jaama holto Sénégal de jaama saka makkire de mbaɗa eɓe jeeya ha ɗum ni aɗan ɗum neɗɗo ko foti e sa woni politique aɗa foti haalde tan ko rewi Allah jokki en ɗon kadi mbaɗa kono nowruma yeeso eyyi ɗum ɗo kam aɗa o ɓiltoto to ɓiliɗo o ɓiltoto hikkade on jarama salmino mi juurima merci jarama Seydi Niang en calmini ɗon notre technicien depuis Hunar FM Ba Alassane Ba e wondude Dieynaba Diallo toon to Demet e goto goppani Mamoy Fall toon to Dande Maayo FM Matam e dendagal ɓen ɓe ganduɗa goni ko toon to gandanɗa hoorema Fouta FM PT Elhadj Abbas won konde ɓoggol he wimo assalamu aleykum allo oui mbaɗɗon tampere alhamdulillah alhamdulillah hol musidɗo jam tan kay o ko Adama Samba ceerno Adama Samba bisimilla ma Adama Samba ko tan ɗowdi mon de bisimilla ko kalon affaire politique a joyi ceerno elle hunde réseau makko ne ngakki seeɗa réseau no ngakki seeɗa ɗum pulaar ko no fottoni gayni oɗo jartuɗo joni ko wi wonde way kono affaire haasidagal ko wani sa ƴeewi ha nder ko woɗɗani haasidagal eyyi saabu ɗum woni woɗɗani haasidagal so tawi a wi wonde aɗa fooɗono hunde kadi ko gardotoɗa koko aduna fo rendi walla taw leydi fo rendi ya taw wonde an fandare ma hen ko moƴƴere kono so tawi woni wonde an fandare ma hen ko mbeɗa wonana ɓe mbeɗa bonnana ɓe ɗum ɗon Allah heewa nawru ɗum yeeso ni noon de kadi yo en paam e nder leydi ndi mi wiyani yo won kono yo yimɓe mbatta haqqillaji men Allah andi kawroyo hen kono hande ɗo gonɗen ɗo lomtade Abdou Diouf e lomtade Abdoulaye Wade ɓuuri wedde lomtade Macky Sall ah bon wona gotum ɗum ɗon yo yimɓe gandu ɗum no moƴƴi kadi yimɓe mbatten haqqillaji men eyyi yimɓe mballodira goppa wonde affaire gañam tumago e leñamago e ɓerɗe haydara nafata jarama en tinnodiran no feewi on jarama Adama Samba Niang to noddi en to Babalel mbiɗa sikki o wi ala on en benni ɗum Ousmane Lay Niang on ko Babalel Adama Samba o cikkanoma aɗa andi to noddi en mais ala caɗe ɗum noon o weltanama no feewi won goɗɗo gonɗo e ɓoggol he assalamu aleykum musidɗo waaleykum salam wa rahmatullah bisimilla mba yettude Allah inde yettode to nodduɗa en o noon ko gawi cubalel law mi wiyat Baba Sall Seydou Sall wode wonnodat ke Demet FM amini gondiɗo ma o jarama Seydou Sall amin keɗo on no feewi jarama Sall kadi en bettima kaɓɓiɗe gadduɗen ko faati alhaali politique jarama politique leydi Sénégal de ko sifaji ɗiɗi goni hen jaaha ha nder ganda intérêt Sénégal mbasa nadde nder ƴeewa solution Sénégal woni population o ko yiɗi ko
yaaɓe haa nder ɓe no nganndi intérêt Sénégal ɗum tagi falgol ngol yawat haa maaya weeɓa haa maaya ko ɗum tagi noon enen rewɓe caggal ɓe yidde men e yidde maɓɓe wonata gootum ɗum tagi ɓe njahata haɓe ooño ɓe mbayna haɓɓe ni tawa ɓe kaɓaani haa nder eɓe nganndi intérêt o ko noon wallahi haali gonga adde on calminaama on beltanaama no feewi jarama seydi Sall yo Allah waɗanen jam on jarama amin merci beaucoup Baba Sall to cubalel law en beltani mom no feewi analyse makko waɗi fayida machallah fa tabarakallah ko haali ho ko ɗum gonga won député goto mbi noon ni ay minen ɓe jiiton ɗo hamin mbardirɓe somin gummima e hémicycle e nder restaurant ji ɗi min jiita hamin jala hamin poɓɓodir kelle ƴef jaɓɓoɗo El Azabas. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On calminama on beltanama. Annene ko noon. Togara salminama beltanama mbayrindiri. Holone mabɓe. Ceerno Adama. O ko Adama Samba noddama ko Ballil Salor ko Ndendoy. Wallahi Adama Samba bismillah min paami wallahi jarama salminima weltinima. Merci beaucoup Tawara. Kadi yo Allah suɓanoma moƴƴe. Jarama merci. Cewtide keɗama paamama kettindama. Amin. Merci. Calminima juurima on. Jarama Adama Samba ko to Ballil Salor koye commune Ndendori woni nder département de Kanel en beltani mom no feewi 78 158 81 05 assalamu aleykum musidɗo. Aleykum salam wa rahmatullah. No mbaɗɗa? Wadi Diop Seydi Sarr. Seydi yettode ma to nodduɗa en? Min ko Oumar Demba Dia noddanmami ko Hayre Law. Oumar Demba Dia Hayre Law. Seydi Dia. Adama aɗa andi Hayre Law naɓe nodda no feewi. Hayre Law naɓe en keɗo no feewi kay. Ceerno Mansour eskey. Calminama on juurama. Jarama Seydi Dia. on neldama duwa on yaadama duwa ko noon annene ko noon min neldi minenne Allah on kumbi yimɓe ɓe eske jarama amin beltinimon no feewi minen ɓuuri weltanade on yo Allah yoɓmon moƴƴere amin amin ya rabbal alamin en korotnade tan soko ñande fof komin heɓɓe mon eske ja yo Allah humtirmon amin amin jarama ja merci on calminama on juurama min calmini Sar Saro calmitima Seydi Dia min neldimo Sar ñebbe eyyi bisimilla amin keeɓi kanan son koraki ɗum e lawol ngol merci beaucoup a jarama Seydou Dia Amadou Diop ne salmina mon ndaaro jammon wallahi kanko ni yiɗi nadde ɓoyano yalti yo Allah o yiɗi nadde mara o hori nadde tan somo yiɗi nadde ndeysan ko noon tigui bisimilla jarama yo Allah yommo an moƴƴere amin amin barke Mouhammad sallallahu alaihi wasallam merci merci beaucoup Allah jarama golle ma jooɗi peewi en beltani mom feewi 78 158 81 05 pinde espace FM assalamu aleykum maaleykum salam Diop Sarr o ko si Amadou Sy wen Bosiaɓe si Amadou Sy bisimilla ayce bok on calminama on juurama on jettama kadi Seydi Sy ko addi fo affaire Sénégal hankkadi ko noon tan ɗo e sandi gal so coow heewat tan par ce que sa yi affaire biyeɗo droit de l'homme wono Aliou Tino kanko mo jeeya e jibde leydi ndi ah bon aha par ce que omo nana probléme aji kewɗi ene mana e leyɗele kono a yiyata waɗa intervention manama haala hen andi ɗum kanko ko politicien o wona o poste o méritani ɗum kanko neɗɗo so wiya ka joɗɗiɗo affaire droit de l'homme a ƴewata kowoni gonko ka ala taw wona firinaji kono kanko so ƴeewi to ɗo anda ko position 100% heddo noon yimɓe kaala ma sa haalde ko noon kono noon enen ñagonde Allah tan ko coowte ko ƴettete ko huddete ko yo yimɓe jikku golle remana kuccey ko hucca ko ti kadi ñagonde Allah kadi yo Allah waɗan en jaam e leydi ndi allahumma amin kala pino hen yo Allah waɗan ɗum jaam amin leydi ndi ko ene fof nden ɗum hay goto ala fof ene fof nden leydi ndi jarama en jiidi yumma jiidi baba merci beaucoup Seydou Sy ɗum noon Seydi Sarr Seydi Diop mi salminima on jarama merci beaucoup mbiɗa sikki ko ɗo waktuji men ɗi gasi Ganduli jagganen ɓoggol ngol waktuji ɗi gasi en beltima no feewi en beltinima dendagal natɓe ɓe Elage Abbas en mbaydirande mabɓe tan ha janggo so hawre welede Allah hay janggone kadi mbiɗa sikki kono haade men waynade artananen e plateforme o de réaction ngaji bandiraɓe yeɓoɓe en direct e chaîne men Pindi TV ko noon Adama Allah jarama en beltinima Adama Ba gorko mbo tudde Dubangue kanko omo weltano en no feewi tigui
Nourou Mendy Ba aussi ko noon Issa Ba ko noon Jama Sow ɗon tan ha woni seeɗa Jama Jetseɗo Sow kam ha woni so Allah mais en calminimo au passage Amadou Baba Ndiaye kañumne ne jarna en Siradio Wan wondude Alassane Balde ene wayno ko ɓeeɗo quand même dañi vraiment nadde plateforme o gam vraiment jarnaden kamɓe foof kadi en mbimoɓe Allah jarama ɓe jarama ɓe beltanama no fewi ko noon konngol am battinigol ko salminde e jarnade surtout ceerno Mansour Ba to Hayre Law e ñagade mo duwaw kadi en calmini Mamma Dieynam Mbaye to France en calmini Idi Warou Diaw toon to Matam en calmini dendagal hettiyankoɓe men foof teɓe mbawi wonde mais Adama ley min hande ɓe nanani to diaspora naɓe Allah ɓe nanani nananiɓe to banggue Skype to kono noon kam en calminimoɓe kamɓe fof calminiɓe de passage donc eɗen mbaɗa profité no mbiɗa ni eɗen calmina omo ganduɗa woni banen debbo Oumou Thiam en calmini kadi omo ganduɗa woni bamen Baba Mokhtar Ali Sy Baba Wulum Sarr Malik Sow en wonde Djibi Dia en Abdoulaye Dieng en Alassane Dieng kamɓe fof en calminiɓe ha toon to Mauritanie baydi omo ganduɗa woni Seydou Bari kamɓe fof en calminiɓe no fewi matawɓe keɓani nadde to banggue Skype to Allah jarama ha toon to France en nenam omo ganduɗa woni nene Amnata Sahel watti haqqille ko mbatten ko no fewi en calminimo de passage en calmini bandiraɓe men wonɓe toon to Paris la France partout e nder Paris en jetti en jaari ganduli toon to karallagal to banggue radio ko noon kadi jarnoten ten to banggue téléga caméraman men gonnoɗo e caméra o woni Djibi Dieng e wondude toon to réalisation et régie ko omo ganduɗa woni Oumar Diobbo Sow en beltanimomo no fewi ko noon kadi toon to montage ha banggue infographie ko Ali Fall Allah jarama ɓe jarama golle mabɓe jooɗi peewi janggo rendez-vous kadi inchallah ma en mbad ndeɗo yewtere waɗi ko en direct so hawre welede Allah par ce que janggo ko alkamisa inchallahu taala ma en gartu e ndeɗon yewtere en direct ɓe chaîne mabɓe Pindi TV en direct e radio mabɓe Pindi radio bandiraɓe musidɓe teddiɓe Allah jarama on jarama jaam toon jaam ga kono en jettan radio ji ɗiɗo hadi mbaɗi fayida machallah kañƴe mbaɗat feere ha mbaweden nanede partout Ndick Sport FM la 93.7 toon to Demet de e toon to Tambacounda jaafoɗon tigui en calminiɓe jettiɓe jaariɓe Demet FM la 92.2 toon to Demet Hunare FM la 104.9 toon to Hammadi Hunare wondude Dandema FM la 90.4 toon to Matam Fouta FM la 90.7 toon to Pete bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni ma on keeɓ yewtere moon holno pinniɗon wondude Malik Oumar Ly e équipe mum inchallahu taala ɗum noon yo jaam ñallu wuuro e ladde olel Pindi subaka ko yewtere nde rédaction Pindi radio waɗanto on e kala subaka olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta guilay faggudu jaynde cella